jeew sama yumbo na nenka ja ay koye lawol gonmi ni komi jogiiɗo kew kono mbimi alay sago mami rewa ɗum en kaldi téléphone ni kono téléphone yonani ne woodi wallahi ni foftina koyde kono gaynata haaji wawa à propos de pied amen de aɗa andi joni saaha o heedi yettima kay ko heddi e taske ko seeɗa yettima te aɗa andi versement o ɓeeɗo tato kam aɗa andi mede andi wallahi no woodi koɓe hamminɓe tampini yimɓe de so ɗum ɗo financement ari sa tottani ɗumen moni fof wiya ne ñaama ne ñamma te so versement ari moni fof wiya tottirta ne hulɓinide te mi tottinoɓe averti mbimom so heddima lebbi ɗiɗi kala gartirɗo kala joguiɗo yewt feere artira te so artiri mi wonta finance hay goto saabu hankkadi julde fandima no woodi wallahi a yii ñanden ɗo ko hepti kam ko million e feccere no samri kam de moni fof ne wiya wona gonga ko ñamdu ɗum ko ñamdu ɗum to watti ndi so wona no penda yayam mi hoya kañum neldi kam ko jobir wallahi no woodi ɗum ɗon fof ɓe ƴeewata ɗum kono nen ka dia haala ka haali hoore mum hankanti joni kay haala juut kay dabba so Allah waɗi hen sutura ha en pecci tato ɓe aɗa andi ɓe mbeɗa andi ɓe jarani ko mbeɗa wiya ko kaare saabu enen ɗiɗo ɓe ala fof ko majjuɓe ne piye woodi so Allah waɗi jaam goto fof karne mum nan ɗo talata fof goto fof ne fiya joni a waɗat feere ɗo e ɓaawo janggo jindiren mbaɗen situation gotol guitten goto mabɓe fof ko jogui ñamade ko foti versude watte ɗum ɗo je kalis o fecce gotol so Allah newnani yimɓe goto fof heeɓi guel muɗum noon kamɓe tata ɓe moom komi jaltinoɓe nattata mbeɗe haalanma gueɗel gotel carnet mabɓe so tawi koɓe ñamli ko wone carnet ko timmani koɓe abbinoɓe mi añani hen haydara nen ka dia min aɗa andi mi ko mbinomami hanki ko e heccani ko ɗum mbaɗanmi daranomi hen tan onon ay kala ko neɗɗo fi e carnet mum équivalent muɗum sone ñamlo mi ñamlata ɗum ko ɓurti ko wone carnet mum par ce que ko probléme gañanmi nani so wona ɗum kala ko woni hen ɗum ɗo ko koyam tan artata ko an tan tampata mbatta hen kalis ma ɗeɗe tinantama ɗum somi haali baba galle kadi wiyene fiyami hi ɗum ɗo on kay a suusa ɗum affaire piye welani ɗum welani ɓe de e affaire piye welani eyyi waddene meɗen yaaha ƴeew Samba Yumma e wonni tan mbaɗɗa hande kadi ayi e kam wona ɗum jennuɗa ya monsieur le compère ar kertuɗen ar ummuɗon ɗum jennuɗa ɗum tan adduma do yennata monsieur le on welde ɗum adduma do ko haala ko haɗa tuuta o palata ar ɗon mbiya haala tuuta e paya an ka keyduɗo an ka kewɗo probléme noon ar ka keyduɗo mbi ar bismillah waɗ fa dow fa ke kerto waɗ ke ummuɗon aɗa ñakki fayda babiraɗo poddanoma an adduɗa do henne jawdi ndi kono jawdi addanima ko ñamde adduma e galle o aɗa adda duko aɗa duna ɗum ɗo fof aɗa amba beele mi yalde galle o gona do kala ko defa aɗa ñama ñam fof adden nden fof banam ɗon ñam fof ayi min ɓuri jogi kalsam min ɗiɗo ñamelleji tampinami min somi yalti do henne mi yahata restaurant mi sooda sauce pompiteére mahrun maka tobbel o ɓe mbaɗa hen maka tobbel ha safa somi welama yaha dibitori mi sooda temedde ɗiɗi e capanɗe joyi tew immoɗo min mayga isa o wona mi rewat toon ñande fof somi yimbima dara mayga isa foora toon ndewat mi ñande fof mi sooda hono wiyete spaghetti temedere mi waɗa ni noɓle somi welama mi waɗa paletin somi welama mi feeci mburu mi waɗa hen mi artira mbeɗa ngappa mbeɗa yeccito ha mi yetto ɗo ñakkude fayda ɗum ko ñamalleji ñakku fayda ñakkude fayda tew ko ma lime ɗum ko ñamalleji ñakkude fayda aɗa ñakki fayda mbima awer monsieur ummoɗon an ka terroriste ane bahyen mangel kala darɗo ma andara wona juutdo ka terroriste ala ka terroriste mbiya ma allah ka terroriste chaka ɗo gonɗa ar angote ummoɗon arngole mi jattoto de arngole mi jattoto de mi jattoto sa wi kam noon mi jattoto de mbu gertogal ene weeli de mbu gertogal mamma mbu gertogal mamma anda way fa to galle o nani ñaam galle o ñaama jibi ñaama galle o ñaama yaase ñaama bâtiment o hay tableau ñaam min mami wer michel mami wer michel ummoɗo ala ko ganda so wona ka terroriste bahel ma bahel terroriste ala anni kalel ma kala terroriste ala anni moɗo wata chef ummoɗo ɗum woni ala ko ganda hay kuuɗi aɗa yiɗi hay kuuɗi so yimɓe kaali taw wiya ko mbaɗa o dama ko mbaɗa o dama segnatane ko mbaɗa o dam taw ko ñamde hay kuuɗi ko mbarewdi ma wer ay mbarudam noon nani wer michel eyyi
muñum mekko hen ka as ndiyam ne kajja na ɓinguel ma nana dow tan ne sumba ne sadio mbiɗa ko e hande o way kono cuwaɗo e ɓunndu aljanna ni kala mo wirti ko yaafo accanam hakke kaw makko kam ko mayɗo min ɗo wirti kam ko goggo yaafo kanko e ka abdoul noon mbima ɓeyno goyi ɗo bojji min komi najƴo ni mbiɗa ko elle wona elle wona kamɓe gon mbima wonti ko neɗɗo goɗɗo min komi kawaɗo ni ɗo wattan ɗo allah ne seedi maɗo ɗo andi juuɗe heeɓi dande hankkadi ruttade wodani wodani o joƴƴini foof e leydi ene hulɓini ha maayi aɗa mi haalanma noon ƴeew Samba yumam konko no wayni jiibaɗe fof bernde nde ne laaɓi do jiiɗa ɗo haala Fuuta kam so haalnama ɗum o sinjat tan omo sadio he ɗo woni ɗo mbimami ko rendinta bagage ko fof omon jimɗe nanɗa ɗo fof ko woni toon yi omon toon tan yimo mama ko adi fof oɗon jarloɗon jaafo hakke ala hen an kam ka timmuɗo jeewo galle tan ha timmi ha timmi ha timmi kala ko yiilateno e debbo nene ma sabu jibi ko gorko galle tan ko dawowo ne raddoyani adda galle so feewi ko debbo fewna ɗum aɗane ƴetta mesalal ma tan aɗa ñoota min ganda ko musma min ganda ko welma an tan wawi wondude e yaro an tan wawi wondude e makko sinno ko won hen wonno rendina ɗum e kamum jiiba ha jiiba waɗa feere ha puusa kamum yo yaltin baɗum galle wonta leñol amen jiibo kono an min goppirtuma tan koye Allah sagu guido sagu gaña yalla hokke sagu hoore ma amin amin min mbawa gam min ngala jobdima wallahi min ngala jobdima yarade no mbiɗa ni mo heewi piti piti kono ɓernde ne laaɓi cer ɓernde ne laaɓi ko mbiɗamo bone heeƴe ɗo makko jiiɗa ɗo aɗa andi ko waɗi o dosatna tan kaali ɗo mo holla ɗum ko ɗo ko galle kawam ka abdoul mbimami nde ari nde Nini. ala fof probléme mo hollani mbeɗa wiya kaalidu ni ka abdoul ko noon tan de holludema tan ne dosama wiyama ɗo ko galle kawam noon de on meriɗa an tan keroɗoɗa suuɗu mbiya goɗɗo so ari wonata hen o wi tan de ko on wondata e mum e suudu o jagga kilim o huɓɓa ɗum tan ha ɓuuɓa on kañum ne wowani kilim ne tan ara kalmisal komi mayɗo mbima ka mayɗo kay ya garta ñande foof haala jamma e ñalawma fof. suba kay kikide ñanden dow ala ko kalan Samba yummam kalmi dow kalmi less mi meeɗa yiide no lawri ñanden ni o laawi saha kay hana mo mi laaw jeediɗi kono ay kala ko muña gasa mbimama an joni an sa wonino ɗo no yasin ni jamma e ñalawma ne wonde e mabɓe i nden kay an a mayat walla ay o gonduɗo e mum jamma e ñalawma ne wawi ɗum de wona gasi ha laaɓi gasi ha laaɓi taɗo mona yaaha lawol ma ɓawa muñal foof ko alhamdulillah wallahi ko alhamdulillah yalla yom moƴƴere yalla julnu balde ma ndende ya tawe beleni sukama Amin, an tawe ɗon min ɗa. mbawama yobde mbawama yobde vraiment